ko adi fof en calmini kala ndaariyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe Pinal TV en mbiɓe vraiment en calminiɓe en jottiɓe kadi en mbiɓe julmo wuuri ñaaguima Allah kadi en juul kewɗi ñaaguima Allah kadi nde Allah waɗanta men jaam e moƴƴere hitande nde wonana men hitande amu moƴƴere e kadi kala ndarowo Pinal TV vraiment en mbi ɗum yo ndar télé o ko télé mum e kadi kala jiɗɗo télé o ko kañum jeeyi télé o wonko jomum so woni pulla so woni goɗɗum ko wawi wonde foof télé o ko télé mum eɗen mbiya ɗum julmo wuuri e kala nanowo ko haalate ko eɗen mbiya ɗum kadi julmo wuuri gongol julmo wuuri en jul kewɗi satu kewɗo saha ko rewa Allah yo jaɓe ko tata yo yawti yo Allah waɗan men hitande nde hitande moƴƴere hitande welde hitande fewde e kadi no yimɓeɓe foof kalirni oɗo télé ko télé mo fulɓe foof ndendi jeeyi wona télé keeriɗo tan fulɓe to walla fulɓe ga ko fulɓe foof ndendi jeeymu donc goto foof ko no waɗirno ha télé o woodi ni yo dañ ko waɗi kadi ha hande ha télé o ɓeydo ngabbude ha ɓuura ɗo e nam towde e toweki makko ko toweki leñol ngol foof kadi was ko tana ɗum kadi ene wayno ko leñol ngol foof woni ko bonanta donc yimɓeɓe foof yo paam ko kamɓe jeeyi télé o e kadi ene ñaaguima Allah nde Allah waɗanta men jaam jaam duumiɗo hokka men no arsukaji moƴƴi hokka men hakkillaji moƴƴi artira haqqillaji men e leñol ngol eɓe kamɓe fof kadi ɓe paama leñol ko ɗemgal so ɗemgal maayi woni leñol maayi leñol ne kadi soko maayi ala fof no maayirta so wona ɗemgal mum na maaya donc yoɓe mbatta hakkille e télé o ari ko ɓamtude men télé o ari ko mawninde men télé ari ko yonnude men télé ari ko fewnude men kono ko yonnata men yoko fewnata men yoko mawninde men ko fof ko enen koye men na mawninde koye men yonnata koye men pewnana koye men no yimɓeɓe fof kaaliri ni hay goto wata yaw hoore mum en jawnaki ken yimɓe mawɓe ken yimɓe ɓooyɓe e aduna o hay goto adaki men nayi aduna o soke gadaki yimɓeɓe no fof kay hay goto kay adaki men nayi aduna o hay goto wawi wide ko ɗo fulɓe jalti donc wadde eɗen poti mawninde koye men valeur mo Allah waɗe men o enenne kadi mbaɗen koye men on valeur ko mawni fof ko yimɓe mum na mawnin donc jantenen ko mawni koye nam jaaden hen nam on jarama eyyi bandiraɓe yeeɓoɓe Pinal TV juule em wuuri Allah holli en hikka o hollu em wuuri e caggal mum en julni dendagal e bandiraɓe wonɓe Mali e caggal Mali foof dendagal yeeɓoɓe Pinal TV e golloɓe Pinal TV immade hooreje ha yetti Silimani Diallo caggal to kamɓe fof en julnima en mbi yo Allah kolluɗo men hikka yo hollu men mo wuuri e caggal mum so ɗum yawti bandiraɓe mbawa julnade wonɓe sababu ha Pinal TV woodi ɗum noon en ciftorata ko wayno dingiral ɓamtare fulɓe e yontaɓe leñol ñañɓe daraniɓe pulago e jokkere en ɗam fedde kawral pulago diwan kay e fedde alkam e dendagal yimɓe ɓe wonɓe ɗeɗo gueɗe foof hawruɓe jogui miijo jogui pellital jogui dental jogui juɓɓudi ha Pinal TV eɓɓa e wawi wodde eɗen julnaɓe kamɓe foof kamɓe dente ɗe foof eɗen julnaɓe eɗen julna leydi ndi mana ɗo ndiɗo leydi e dendagal dunde nde gonɗen nde woni Afrique o foof ha tengti e leñol ngol leñol fulɓe ngol eɗen ñagonoɓe Allah yo Allah ɓeydu jaam yo Allah ɓeydu jaam e kisal yo Allah wallu yo Allah nawru Pinal TV yeeso e fandare Pinal TV joguinde ko fandare labtude fandare gonɗude fandare mawde nde ganduɗa ete ñande foof eɗen jeeya sagataɓe e worɓe e rewɓe dariɓe no Pinal TV wurdi no dariɓe no Pinal TV tabotiri hano dariɓe hano Pinal TV wawi naftorde yimɓeɓe e andinde kadi ha joni laamu leydi Mali ndi Pinal TV eɓe kaani wattande ɗum hakkille nde tawno ko ɗon mbawi rewrude sababuji kewɗi nde tawno en jii e télé mbo satellite mbo gaynako wawi jogade télé muɗum batire muɗum wona hakkude ladde jagga e Afrique o ko Pinal TV tan hande o ɗen ɗon peeje hande naftoje koɗe ɗe ganduɗa koɗe gueɗe ɗe ganduɗa laamu o ene wawi wattande hakkille ene wawi rewrude hen ene wawi hirjinirde rewrude e kirjinoji hen ene wawi hirjinoji to banggue cellal hirjinoji to banggue e kawral hirjinoji e banggue mbadiji ɗi foof ha yimɓe mbawa ɓamtade ɓe mbawa naftorade
ɗum noon on jarama onon ne yo Allah hollu en mo wuuri e caggal mum. ko adi fof mbiɗa wiya hande woni go'o am heɓade ɓiɓɓe Afrique naɓe daroɓe ngoɗo Ayaawo mbiɗa wiya ɓe juule mo wuuri yo Allah hollu en yiide kadi o saaha mo wuuri e surtout hikka Afrique naɓe fof e ene poti weltade gati en puɗɗodima korka kadi en gaynidi korka ko hunde nde ganduɗa wona hunde wemde hebde e kala e saahaji gati eɗen gowi yiide nder leyɗele ɗe hakke balɗe ɗiɗi walla ñalawma e feccere naata hakkude hundeji ɗi taw ko heure ɗiɗi tati woni hakkude nangue ngue par exemple so Mali hoori Sénégal ne hani horde Mauritanie ne hani horde hay Europe naɓe ene kani horde eɗen jiya hikka vraiment min gay ɗum nangui hakkillam ha no fewi no hunde nde ardini wadde mbiɗa salmina ardiɓe dina Afrique e Europe e Asie foof mbiɗa wiyaɓe vraiment eɓe poti ɓamde hono oɗo leçon ko fayi ko kadi ha wayani gati julɓe fof ko gotum nodda bandiraɓe taweteɓe e kala e diwanuji ɗi nde battanta télé oɗo hakkille gati oɗo télé ko international mo ganduɗa pular haale bamarankore haale ceɗɗe kaale kali honono mawɗo o wiiri ni jaaha nder ladde e nder hakkude colli e cangli aɗa daara télé o vraiment ko hunde nde ganduɗa hol cikkunoɗo ɗum ɗo ne wawi wonde wadde kamɓe waɗɓe sababu ha ɗum wawi wonde ɓe eɓe poti salminede vraiment ɓe kande salminede onon kadi golloɓe ɓe vraiment on gollanani mere on gollani suudu baba tigui wonko mbaɗan ɗon suudu baba ha joni noon ko fulɓe mbiyata ko yalla sellin doole o ɓolo kadi mi sikkani wonko nafata wadde gorko mawɗo goto mbiɗa wowi nande omo haala e télé he ɓippullo foof yo wat temeɗɗe ɗiɗi aɗa andi fulɓe ɓe kewi taw welataɓe tan ko jiggade par exemple joni so concert waɗi taw ko pullo ardi mais taw koye ɗemɗe goɗɗe jeeya million ngaji kokke mais so wiyama joni ko nalankoɓe fulɓe goni toon jeeyata ko hunde nde wona hunde miskinere mais so tawi joni ko sen jeeyi en jiggoyima par exemple Oumou Sangare taw koye Bambara yimata hunde nde jeeyata ko alɗuɓe fulɓe ɓe jaaha toon mbaɗa golle mawɗe mais so arti koɓe jeeyi ko ɓe mbara ɗum mi anda ko waɗi ɗum mi anda no ɗum iwrata e leñol ngol eɓe mbawi kawi wattande ɗum kadi hakkille no fewi mbiɗa julna Pinal TV mbiɗa julna dendagal yimɓe Bokar Ba mbiɗa julna dendagal alsilami foof yo Allah holli men hikka yo hollu men mbo wuure caggal mum yo Allah hollu en tokoro ñalande tawa eɗen ɓesdi en ustaki yo Allah duncan men balowuji gonɗe aduna o yo Allah moƴƴinan men ɓesgu men moƴƴinan men dendagal yimɓe men salli ala Muhammad. Bisimilla mbeɗa jogui bone ma muɗum ɗo salon ɗo jiiɗon ɗo ko kañum woni ɗon sababu tan takimi sodde canal ngal jeɗɗimme salon am ɗo kirami ɗo min e hooram o mbeɗa wiya leñol pulaako foof ewa mi salmini ɗumen juule mbo wuuri onon pop kadi on calminama e inde Alhaji Ousso mawɗo tabital pulaago yo Allah ino mbo renambo en calmini Ousso Sabar Ba e Alhaji Bokar Ba ñaamo ñebbe o ɓe calminama e Sambourou Boukiri Diallo e Samba Kunari sa wi aɗa limta tan e juumat e général Ila Cissé e Hadja Asamaw Bari mi salminiɓe no feewi mi ñaganimaɓe Allah moƴƴere balɗe juɗɗe battane moƴƴe fulɓe kala mbo nanani inde mum hen tawat komi diwi tan kono mbeɗa siftori foof mbeɗa ñagonoɓe Allah moƴƴere e mbeɗa salmina dendagal fulɓe guila gawi nani ha Irsingan kayi to jeeyami to calmini Alhaji Mamoudou Diallo e Alhaji Basirou Ba e mi wiyaɓe juule mbo wuuri yo ko rewa Allah jaaɓe yo Allah hollu men tokoro ñalande yo Allah hollu men tokoro ñalande oɗon jarlo oɗon jaafo surtout onon yimɓe média oɗon dogga on daraki oɗon tinni e min kam mi salminimon mi juurimon mi yettimon hay Nouakchott mi soodi canal mbeɗa jogui mbeɗa yeeɓa ɗum gallam alhamdulillah ene yeeɓe to hande Mauritanie Pinal TV ina ɓuuri ɗo cikkata ɗo Mali ɗo e toon kam hay yimɓe wonɓe guure village ɗe hono panoji no marsa goto fof no yeeɓa Pinal TV hande alhamdulillah toon jeeyi Mauritanie noon e calminade Kadiata Malick Diallo e honorable député debbo pullo moƴƴo en calmini toon e Alassane Abou Saydou Alpha gorko moƴƴo en calmini Dadi Kane eɗen ñagonoɓe Allah moƴƴere e en calmini Abdoullahi Mamadou Ba e marhaba hande ñalawma lobbo mawɗo du hawri iidi e aljumare fettiŋaji ɗiɗi hawri vraiment mi yetti on mi barkini on déplacement mo faga mi ɓaman profité micro o
mi heeɓo pulaku fuu ɗo pulaku woni fuu pulaku aduna fuu ɗo woni e pulaku mali ɗo malien woni fuu mbiɗa heeɓo ɗum mbiɗa heeɓo malien du fuu ɗo woni jiɗɗo jaam ndaaro jaam fuu mbiɗa heeɓo ɗum yo Allah holle en mo wuuri yo Allah holli en tokara ñalande jontin kewɗe Allah hokku en kawral waddude e ittididde on so Pinal TV jaati waɗi déplacé wari tan jiɗɗo gollude ka dayen ko haali vraiment miɗen jetta on sanne o e golleji mo oɗon tinni oɗon gaɗa fuu no gatton yalla pulako o ana nadda dammugal gotal ana warda yaltida dammugal gotal min ɗum waɗan profité micro mo mi wiya pulako eɗen noddi ndimako pulako e intelligence mum ko joguiɗen fo eɗen noddi pulako o dow kawral fa kuncen ko woni dow mi hannde ko sabi mi wawa ɓettade tawi mi haala e haala fe vidéo ngaji ɓettiɗi joni gaɗɗi circulé kibaru won ɓe jiiɗen joguiɓe kaɓorde men ɓe joɓeten impôt men so mbi enen fulɓe kaɓata ɓe mbiyay jihadis ɓe mbiyay goɗɗo ɓe mbi fulɓe ɓe kaɓata ana holla tan pulako wajibi kina nadden dammugal gotal jaltiden gotal fati ila dammuɗe uddaka so ni en nadde jaltid en ñagata ko feyi goto ko tiiɗi ndenten gadden ittiden gadden ko gaddeten fou ɗo fa kuncen ko jiiɗen ko anda ana doomi goto min fo wona gonɗo ngallu wona gonɗo ladde a faami wala fou ko weeli ngallu ɗu so wona tawi aɗa andi gomɓe ma ladde ɓe ana jaam ana woodi e muɗen so ni aɗa li ngalluɗo aɗa andi wallahi gomɓe cuuɗi ɓe ko woni e maɓɓe ko anda fewi andu so ɗo gonɗa wala ɗo gonɗa donc eɗen ñaagui pulako of korka ɓettike a faami activité ngaji garan wadde sanne so Allah jaaɓe dow tabital pulako miɗen jiiɗi momin noddi momin kaldi fou anda wallahi jaam tan min dartata hono gatten soko jiiɗen joni ko ɓetto ɗum mbimi ɗum on message jiɗɗum wadde passé